CPI Cour pénal international suudu ñawurndu kunɗo leyɗele kundu suudu ndu gandanɗa ɓuri mawnude ñawirde windere nde fof sembelam mbiyan ɗum nde wonno kala ko neɗɗo waɗi bonije e aduna hen ina hasi wawde noddede toon ñaawe toon ha tengtinoɗe lamɗo walla gardinoɗo hunde dental mawgal hewɓe ñawama hen e teskuye ɓiɓɓe Afrique naaɓe tawama ko ɓaleɓe ɓuuri hen ñaawede ɓaleɓe ɓuuri hen noddede tubakoɓe waɗɓe bonuje gueɗe bonɗe ene keewi to noddaka holko saabi ɗum noddanoma hen gotol république tchèque gardir ɗum kono fawore tuuma pawaɗo e dow makko la ñawore nde nde mawnani on woni tuuba goto e tubakoɓe jagganoɓe toon ñaawa ɓe kewani wiyama yo nodde George Bush mawɗo George Bush tokoso saabu bonande nde mbaɗe Irak ɓe pirti ɗum ɗe kono ala ndenne de ñaawa ko wayno Saddam Hussein ni ñaawa ko wayno Omar al-Bashir to leydi Soudan leydi ɓaleɓe teskama ko ɓaleɓe ɓuuri hewde ñaawede toon ha e Laurent Gbagbo hoorejo leydi Mali e ndo Côte d'Ivoire wonno hande noon leyɗele kewɗe nan jaltira seeɗa seeɗa CPI mbi kañum natti jeeyde nde ñawore ndebo ɗiɗo ñawirde nde timmani ina teske e leyɗele Afrique ɓurɗe gadiɗi yaltude hen no wayno Rwanda e gardugol hoorejo leydi muɗum Paul Kagame on ne holliri wondene ko CPI wone dow mum ko o yaadani hen o wonani hen leydi makko yalti hen ɗum ɗon noon o gandanɗa hoore maɗa o yalti hen leyɗele kewɗe ndewe makko leyɗele Afrique naaɓe dewɗe mabɓe oɗo saaha noon ko diɗɗal Afrique leyɗele sahal ɗe ngal ɗon canggodiral ngal ɗon nde ɓe jalti hen gandanɗa hoore maɗa Mali Burkina e Niger ɓen mbi jalti e CPI ɓe jalti ɗum e ɗeɗo yontere nde yontere woni holnden teskama ñande nogas e nayyi lewru septembre e hitande septembre sen kaali Farayse silto sen kaali Pulaar hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi kamɓene ɓe lundima ha laaɓi ko CPI wone dow mum ko ɓe jalti no ɓe jaltirno CEDEAO ni so tawi teskama ne wayno ɓe gon koye yaltude dente piɓɓe mawɗe ɗe foof ko ɗum koye sérindade ɓe mbaɗa kuuɗe mabɓe e fannu mabɓe banggue kono beele ma ɗum nat CPI holko ɗum bonnanta CPI beele ma CPI yurnita jaɓɓal muɗum nodda Benjamin Netanyahu ñaawa ɗum no wiiri ene ñawra gandanɗa hoore maɗa o woni gardiɗo leydi Russie hono Vladimir Poutine e mawɗo kalfinaɗo hono Sergei Lavrowski o mo gandanɗa woni kalfinaɗo gueɗe caggal leydi muɗum beele ma ɗum won e leyɗele ɗe gandanɗa hoore maɗa ko leyɗele ko wayno Amérique ko wayno goɗɗe e gandanɗa hoore muɗa gardiɗe beele kamɓene maɓe nodde CPI ɓe ñaawe saabu notitade ɓe bonnuji e awde bone e nder leyɗele goɗɗe walla ni ha e nder leyɗele mabɓe ndeke noon CPI hakkude muɗum e gandanɗa hoore maɗa leyɗele ɗe caɗele mawɗe ɗe hen ko ñawirde nde gandanɗa arno ko fewnude no oni ni kono ene wayno wonkoye worde hono no oni ni lawol muɗum